wota feññina gunduji maɗi sonnaji way fi hon ɗum si o monike o gollitira e ɗin gunduji maɗon o jurom o aybine o hersine o liile o lannintinoma. Faites beaucoup attention vous les hommes. Sonnajo mo holotoɗa on mo sendodota e mum gunduji on sonnajo tawɗo o yangudi ta yawo holagol go andata goɗɗo si on kafali piiji andata goɗɗo si on kafali wota feññina gunduji maɗin sonna. Elles sont émotionnelles, ok? Kamɓe si ɓe monike ɓe gollitira e ɗin gunduji maɗo ɓe juroma ɓe aybine ɓe wirte ɓe liile ɓe halka ɓe wona kankol waɗuma ɗum ko an wiiɗo on hiɗa hooli kon ɗum addi a hoolo non hoolare wiyaka wata hoolo goɗɗo kono hoolare ko battane goɗɗum ko battane gollal no wayi ko goɗɗo yiyata ɗo goɗɗo ɓay tun hiɗon kafi diina hiɗon kafi fedde hiɗon kafi ɗengal fotta e makko tun hoolo ɗum kon ɗum kafu ɗon ko tawata on gollidi est ce que an e makko on huwodiri ka diina on huwodiri ka jawle on huwodiri ka sattede ka newendeji kon waddi a hoolo konko kafuɗon ɗon on sendali taw a yiyimo ko onon woni fedde wotere nde on sendodi politique a yiyimo ka politique a yiyimo ka campagne ji a yiyimo sanga politique a yiyimo ka jawle a yiyimo ka fitinaji kon no waddi a hoolo ko ɓay ko akkomo o wa kazalika ko goɗɗo wiyata no hooli goɗɗo par ce que ko reedu wotre ɓe yiwi on kafi jawdi on kafi leydi ah non c'est grave c'est grave donc haray wota feññina sonnajo gunduji maɗi fi honɗum kanko si o monike o gollitira e ɗin gunduji maɗon juroma o aybine hersine o liile o lannitino ok debbo goto mo duwaɗa sendodade gunduji maɗi ko hombo woni on ko on mo Allah jarribori ko wiyete Allah jarribori on ko wiyete taw jawdi c'est à dire harimo e basal a yimo e basal a yi'imo ka an heɓuɗama ka kanko ma on yiidi hiɗa mari yi'amo ka Allah jarribori on sonjaji ɗuyteregol jawde maydeji nawnaje heege yiyamo ɗon kadi andi hoolare ko ɓaawo ɗumde arata ko lowe buy remete tawo si goɗɗo non hoolo goɗɗo kono enen hiɗen janna o siko dewgal hoolo siko nene goto hoolo siko leñol goto hoolo siko parti goto siko fedde wotere siko leydi wotere hoolo ko ɗum wiyete les hommes du cercle yimɓe hoggo wonɓe ɓen ka hoggo ko huɗo ñamata ko ɗum ka yiɗaɓe wo miɗa jamfa hiɓe ɗaynina miɗa añina hiɓe wuɗa wujja hiɓe ɗaynina hiɓe jango yimɓe hoggo accu ñamgol huɗo hoolare ko ɓaawo on sendude ko kafuɗo ta yawo hoolagol goɗɗo senduda e makko gunduji maɗi projet ji maɗi lo'ere maɗi bonneriji maɗi ne faites jamais cette erreur ɓe kotiraɓe ma ɓe babiraɓe ma buy waɗi hande sondalorere 95% yimɓe wonɓe maayude fewnduɗo bel fureji ɗi min woni darde giiɗa o yeeso gonno moɗiji no yawde ande que ça ne va. Donc la confiance ça se teste. Faut tester la femme d'abord. Master Guinness. On a donc a yehi bappa. A yehi lutti sa artay. On a yehi. Debbo jarriboraɗo mbuuɗi. Debbo jarriboraɗo fiyakeji alhaaliji ƴawa yana cippo wayi iɗa wawi mo test. Ayi ɓengu ma ka o heɓi kaalis. Ayi sonnaji ma on ka jarribora kaalisi. Non a yiyali ka. Donc garde secret. Ayi sonnaji ma on ka an jarribaɗa basal yeeso makko. Non nawnare. Non yana immo kaso. diineji nde wona ɗon ndeede si on needi religieux si on ƴewitaaki hoore mon ko ɓuri e yaawde vous allez périr si ke wala faut pas baisser les gars tu marches dans un champ miné dewgal wona voilà mo heɓani nan voilà meɗen wondi voilà komi sendodo e makko gundoji andin non tu dois attendre merci Mamadou Saraf il faut attendre il y a les phases aduna ko phase kala bana adama mo sutiɗa yimɓe buyno e makko maɓɓe a yaltaw habboto ɓen ɗon taw ɓe yaltita annda hoɓɓe holɓe e makko ɓen kono aɗoygo mo wuuri e hoggo maayi e hoggo tawol sikke alaa koye jahannama wi ko jaɓɓoytomo to ko mi annda kono koye ɗum iwta ɗowna cellithérapie wota holo sonnajo haa darnoɗama wota holo sonnajo fodde juutaali accu juuta siko moƴƴere siko basare si juutare a wata famde na fiya nawni ɗoti une semaine tu comprends les choses n'a fait une crise ou non, je ne parle pas de ça, ça doit prendre un peu de temps. On a son âge, toutes les femmes, je te dis, elles sont émotionnelles. Même ta maman, elle est émotionnelle. Non, quand on dit logique, elle s'en fiche de ça. C'est-à-dire, quand ils prennent des décisions en fonction de ça. C'est toi qui as ce genre de calcul. Quand on dit mathématiques, pour eux, non, ils s'en fichent de ça. Pour eux, des films, c'est série, parce que pénal, voilà, ça doit faire pleurer. Pénal,
wota holoɓe ka hulandeji ma. Vous avez des rêves, vous avez des projets. Puis mon ɗo projet ji mon rêve mon no jungo ayɓe mon ɓe fewno. Cela ça ne va jamais aboutir. Jamais. Parce que on haɓay tungo balance. Anda on o taw yiwmo on andamo. Ara fuɗɗi waɗi pere yaltingol. Ni parce que yimɓe no hoolima. On andamo. Hey, so andi on neɗɗo, c'est fini elle est prête. Tout balancé. Regardez les grandes entreprises. Ka production, ka laboratoire, ka technique. Na gol lobbe fo waddete ton. Naatay do usine ha yalta gol. Le cœur de l'usine yata. Anani goddo kan jodi do wono jangi wono habbi transfert des techniques. On s'y voit. L'enseignement général n'est pas payé. L'enseignement de masse, c'est l'enseignement personnalisé, spécial. Il faut être bien dans un domaine, être spécialiste. Assez de concurrence. L'enseignement général, mais des jangi. Mais d'ailleurs, on va mal. Parce que les gens on ngal, on bonne lamu dima. Toboti wono jangi. Honde to yaltuda engol do engol janggo be membe naro be membe laba ayalti ton ka ida ton hani ga nyamgol hudo ko antu woni gadna janggo be membe onto be woni mare be membe onto be woni goddo jeali hore mu fene mo mari jam lu noir be rir quoi donc haray be ko trabe mo marbe jaw laaminobe yawnobe aventure hino ko halkibe ko dum do halkibe yaw holade sonna ɓe jonni gondoji maɓɓe ɓe jonni projet ji maɓɓe ɓe jonni rêve ji maɓɓe ɗi ɓe jonni lo'ere maɓɓe nden ɓe jonni ellaji maɓɓe ɗi weakness and mistake en fof hiɗen mari ka lo'irde en fof hiɗen mari ayibeji c'est naturel maran ɗum yo ɗum woni hakkunde ma e Allah kono waɗi si Allah inni o yiɗa ya feññin on bone sona hara ko a toñaɗo mais si a anga waɗi bone on wona an toña on bone waɗa ɗon ta feññimo yo dutto hakkunde par ce que ko kanko tum marata gundoji Allah ko kanko tum andi gundoji ko kanko tum andata gundoji ɗin ɗi wonata ko lutti kon fof si sonki si haɓitama si seedama si satti punsun ils vont exploser et là si yani e jungo ay maɓen c'est fini vont utiliser c'est terminé pour toi. Ah oui, c'est terminé pour toi. Dans la diversité commerciale, au concurrence, au aïbeka kangingu, aïbeka politique, si be fala ma lannude ko debbo be soit debbo addamoyma soit debbo mo wonduda. Et là c'est rapide quoi parce que balejo religieux no hendi balejo defi gali défini say ah oui anani be ala fi endan vi dewga manipulation c'est dans la ko do min di jangane hore mo ngura yoga e be ngure yoga e somnabe mo yoga e bibbe mo yoga e be gollidoto yoga e wondibe mo ko ay il faut comprendre ça ko en aybe ka hore leydi do Isa annabi Yusuf on c'est pour toi be janga qur'ana on be fira ara firo yimbe wurbe depuis du 7e siècle 14e siècle be fira din firuji tu vas pas s'en sortir oya femme si vous avez des rêves de marque projet ko wado yiton ma ayi kambudi heboto ma hebi formulum ko an hebi ko wona kam ko an hewti on vibration wona kam sa inyange mabbe on yaada don be halke ko am feññinana gundo naafi maɓɓe hewtali taw na wonɗo yewtidata ko Allah faami makko ɓe hewtali on niveau si ɓe faala hewtude ɗon ɓe waɗay golle ɗen si ɓe waɗali golle ɗen ta sendoto e maɓɓe naafi ko ɓengu ma ko nene goto ma ko kammu ko leydi o hewtali on vibration positive o hewtali nanugol ha waɗi mbuuɗi o hewtali andugol ɗin projet o hewtali andugol ɗin faljireji ɗi waɗɗa mbewa garde ça pour toi ok